وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Naam. وإذ بوأنا لإبراهيم. Eyyo. Saa'i nde min njippini maana Ibrahima. Naam. مكان البيت. Naam. Nokku maana suudu maana Kaaba. Eyyo. Nde Allah yamiri Ibrahima. Naam. Yo mahor maana suudu Kaaba. Min mbiyani maana Ibrahima. Naam. ألا تشرك بي. Naam. Woto denndidina maana Ibrahima شيئا maana huunde. Naam. وطهر بيتي. Naam. Laɓɓin maana suudu am ndu maana e sanamuuji. Naam. للطائفين. Naam. Wonande maana yillotooɓe. والقائمين maana ñiiɓɓe. Naam. للطائفين wonande yillotooɓe, والقائمين maana ñiiɓɓe, والركع السجود. Naam. E rukujooɓe maana e sujjooɓe. Eyyo. Laɓɓin maana sanamuuji. Naam. E suudu am ndu e ga maana juulooɓe. Eyyo. وأذن, min mbiyani Ibrahima caggal nde o gasini maana suudu ndu. Naam. Min mbiyani وأذن, noddu. في الناس maana yimɓe, بالحج e hajjoore. Naam. Noddu maana yimɓe ɓe, yo ɓe nooto maana hono hajjoore. Eyyo. Ɗum ɗo nde o gasni maana mahde suudu Kaaba kanko Ibrahima. Naam. فنادى على جبل أبي قبيس. O ŋabbi e nde ɗo hayre. Naam. O noddi maana yimɓe kanko Ibrahima. O wi, يا أيها الناس إن ربكم. Iyo. بنى بيتا. Naam. وأوجب عليكم الحج. Naam. إليه فأجيبوا ربكم. والتفت بوجهه يمينا وشمالا. Tigi. وشرقا وغربا. Tigi. فأجابه كل من كتب له أن يحج. Naam. من أصلاب الرجال. Iyo. وأرحام الأمهات. Naam. لبيك اللهم لبيك. Naam. Nde Ibrahima ŋabbi e nde ɗo hayre, o wi, "Ehe mon maana yimɓe, naam, paamee de joomon maana mahi suudu, o waɗɗini e dow mooɗon hajjude maana suudu ndu. Naam. Nootoɗen noddaandu joomon." Iyo. O haali oɗo duwaawo kanko Ibrahima, o haali maana ngol ɗo konngol. Naam. O hucciti bannge funnaange, o haali ngol ɗo konngol. O hucciti bannge hirnaange, o haali ngol ɗo konngol. Naam. E bannge rewo maana e bannge worgo, iyo, omo nodda maana yimɓe. Naam. Ɗon sahaa maana jaabiimo kala jogornooɗo hajjoyde, naam, maana jaabiima Ibrahima. Naam. Wonnooɓe e keese e baabiraaɓe mum en on sahaa njaabiima. Naam. Kala gonnooɗo rannga yummum jaabiima. Naam. Gonnooɗo ruuhu kadi mo suwaa maana toɓɓeede. On e jogori yaade hajju, naam, on en kadi jaabiima noddaandu Ibrahima. Naam. Kala jaabiiɗo ko on woni kaji o. Naam. Kala maana mo jaabanooyi. Iyo. Hay so dañi multimilliard o hajjoyta. Naam. يأتوك ne ara e ma رجالا maana worɓe, so tawii maana noddi an Ibrahima. Naam. يأتوك ma ara e ma رجالا maana worɓe, ɓe ngara e ma ɓe njaara koyɗe. وعلى كل ضامر. Naam. Aɓe ngara e ma ɓe mbaɗɗi maana gelooɗi. Eyyo. وعلى كل ضامر kala maana dehiiɗe e gelooɗi. Naam. يأتين ɓe ngara من كل فج. Naam. Ummoraade kala maana bannge. Eyyo. عميق maana goɗɗugo. Naam. عميق maana goɗɗuɗo. Eyyo. ليشهدوا mbela haɓe ceeɗo kamɓe yimɓe. Naam. منافع لهم. Naam. Nafooje maɓɓe maana e hajju, so tawii ɓe ngari maana hajjude. Naam. Maɓe njii toon nafooje maɓɓe aduna. Naam. E nafoore maɓɓe laakara. Naam. Maɓe ndañi toon maana baraaji. So tawii ɓe ngaddori marchandise kadi. Naam. Maɓe njeeyi maana marchandise o. Naam. Ɓe ndañi heen maana jawdi maana aduna. Tigi. ويذكرون اسم الله. Naam. Ɓe njangto maana innde Allah. Iyo. في أيام معلومات. Naam. E nder maana balɗe tati maana ganndaaɗe. Iyo. Ñalawma juulde taaske, ñalawma samma juulde e dembe juulde. Naam. Ɗiɗo ñalawmaaji maana tati. Ɓe njangto heen maana Allah. Naam. على ما رزقهم ko Allah maana arsikini ɓe. Iyo. من بهيمة الأنعام. Naam. E muuyanteeje neemortaaɗi, woni, iyo, maana gelooɗi en, na'i en, na'i en. Naam. Be'i en maana baali en, so tawii maana ɓe kirsa ɗee ɗoo geɗe, ɓe njangto heen maana innde Allah. Naam. Min mbiyani وكلوا ñaame منها maana e ɗiɗo maana gelooɗi. Iyo. Ñaame e ɗiɗo maana gelooɗi walla ɗiɗo maana na'i, naam, walla ɗiɗo maana ndammiri ñaame heen. وأطعموا ñammine. Naam. البائس الفقير. Naam. Neɗɗo cattuɗo maana baasal. Iyo. So on kirsi, so on mboriima gelooɗi mon, naam, walla on kirsi maana na'i mooɗon walla ndammiri mon, ñaame heen, ñammine heen maana waasɓe. Naam. ثم ليقضوا rewti maana ngitton. Naam. تفثهم bonam ngaraagu mon. Ngitton leeɓi nafɗe mooɗon, naam, e leeɓi aanaaji mooɗon, koltoɗon maana cegneeji mon. Naam. وليوفوا maana yo ɓe kuuɓnu. نذورهم maana takke maɓɓe. Naam. Yo ɓe njettin maana hadiyaaji maɓɓe. Iyo. وليطوفوا yo ɓe mbanngo. Naam. بالبيت العتيق. Naam. E suudu maana ɓooyndu woni suudu Kaaba. Naam. ذلك e ko jangtaano. Iyo. Ɗum ɗo de woni maana yamiroore Allah. ومن يعظم حرمات الله. Naam. Kala on maana mawninɗo, iyo, nokkuuji maana dewirɗe Allah. Naam. Kala maana mawninɗo nokkuuji dewirɗe Allah. Naam. فهو له خير، فهو خير له عند ربه. Naam. Ɗum noon de maana ko moƴƴere wonande mo maana ɗo joomi o. Naam. Sa mawnini nokku dewirɗo Allah, ko wayno jama en, juma en, naam, kala ɗo Allah maana rewete, iyo, ɗon ko nokku hurum, naam, ene haani teddineede, ene haani hormeede. Iyo. So tawi tan aɗa huli Allah, naam, a teddinat maana nokku dewirɗo Allah. Naam. Foti maana ko jama walla maana ko juma. Tigi. Hay sinno ko caali maana darna, naam, wiya ɗo maana ko jama, ɗon hankadi jogiima hurum maana maana juma, jogiima hurum maana jama. En haani hormeede, en haani teddineede. Hay huunde haanaani haaleede ɗon, so wonaa ko faati e bannge diine. Hay sino ko majjere majji ɗoon, haanaani laahneede. Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi, "Man absara dallatan fil masjidi, faqulu la raddallahu alayka." Kala maana jeynuɗo majjere e nder jama, wi gila Allah maana koccuɗo maana portable walla ko nanndi heen, mbiye mo wota Allah hollit. Ɗum tagi ne harmi majjere laahne e nder jama. Alaa ko haali noon haalde e microji. Ene cuhlel maana ene majji, nana galle kaari en. Kala jiiɗo yono galle kaari en. Ɗeɗo geɗe karmuɗe. Ko huunde watteende jamma e ñalawma, seeɗa mbeɗen deƴƴi kaalaani. E seeɗa mbeɗen woni nganndi maana huunde dagaayi. Yeynude majjere e nder jama, ko huunde harmunde, ko huunde maana haɗaande. Denndaangal maana jamaaji e jumaaji, ene harmina heen haalde heen, ko faataani e bannge maana diine. So wonaa Masjidil Harami ko on jama gooro, woni ko dagna so tawi neɗɗo majji e nder Masjidil Harami, ene sella maana laahne. Nde won noon ɗon ko aduna hawrata ɗon ko on jama gooto woni maana ko dagna, kala ko wonaa Masjidil Harami, ene harmi maana laahneede. On jama wi? Masjidil Harami. Makka, Makka. Jamaaji tati maana ittitinaa ɗi, ɗi woni maana de Masjidil Harami, e Masjidun Nabi sallallahu alayhi wa sallam, e Masjidil Aqsa. Ɗiɗo jamaaji tati woni maana ittitinaani kala ko wonaa ɗiɗo jamaaji tati. Kala jama baawɗo wonde, walla kala juma baawɗo wonde, ene harmi laahne heen maana majjere. Nelaaɗo wi so neɗɗo laahni majjere, mbiye woto Allah hollit. Kono noon kala mo mbiɗa noon sa reenaaki homo mbaddat. Wadde ɗum maana tindinta tan, ko laahnude majjere e nder jama. Wonaa huunde dagiinde yo yimɓe ndento ɗum, walla yeynude maayde e nder jama. Kuɓɓen maana microji ene mbiya maana kaari maayi, kaari maayi. Ɗum noon kadi ko huunde harmunde, wonaa huunde dagnaande. Kono ne waɗe jamma e ñalawma. Woni maana, "Wa man yu'azzim", kala on mawninɗo, "hurumatillahi", nokkuuji maana dewirɗe Allah, "fa huwa", ɗum, "khayrun lahu", ko moƴƴere wonande mo, "inda rabbihi", ɗo joomi o. "Uhillat lakum", on dagnanaama, "al an'ama", neemortaaji, on dagnanaama ñaamde maana hono gelooɗi, maana e nayi en, e beyi en, baali en. On dagnanaama ñaamde ɗee ɗoo geɗe. Caggal nde kirsuɗon, "illa ma yutla alaykum", so wonaa ko dursirno maana e dow mon. So wonaa maana ko Allah wiino, "Hurrimat alaykumul maytatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayrillahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquza wal mutaraddiyatu wan nadiha wa ma akala sabu." So wonaa ɗee ɗoo geɗe maana gittitinaaɗe, kala ko wonaa maana ɗee ɗoo geɗe, ene dagani on maana ñaamon. Fajtanibu rijsa, ngoɗɗirde maana a faami rewde maana sanam. Fajtanibu, ngoɗɗirde maana onon juulɓe. Ar rijsa maana soɓe, minal awthani maana e sanamuuji. Wajtanibu, ngoɗɗirde qawla zuuri, konngol maana fenaande. Wiide Allah ne jogii maana denɗiɗiiɗo, walla Allah ne jogii maana ɓiɗɗo. Ɗin konnguɗi de konnguɗi maana penaale. Ngoɗɗirde maana ɗin konnguɗi. Hunafa lillahi, ngone maana jebbiliniiɓe Allah. Ghayra mushrikina bihi, oɗon ndenndidine maana Allah hay huunde. Wa man yushrik billahi, kala on denndidinɗo Allah maana e goɗɗum, oɗon de maana halkiima. Jooni noon halkaare makko nde, Allah ne waɗan en misal halkaare nde holno ne wayi. O wi halkaare on denndidinɗo Allah e goɗɗum. Misal halkaare makko nde wayi kono fa ka annama kharra mina samaa'i. Ene wayno neɗɗo nawe tan maana haa hakkunde weeyo. Jolna neɗɗo maana avion, haa avion o maana weeya, haa to ɓuri woɗɗude maana e weeyo. Jaltinaama e avion he, mbeddoɗaa o maana e leydi. E on sahaa fa takhtafuhu tayru, ndiwɗi kadi maana diftoomo, kanko on neɗɗo maana beddaaɗo, ndiwɗi maana heɓɓoomo maana diftoomo, tahwi bihi rihu, walla henndu maana weddoyoomo, fi makanin sahiqin, e nokku maana goɗɗuɗo weddoyoomo nder maana geeƴi, walla weddoyoomo nder maana woyndu. Oɗo de wona daɗo, ayno oɗo maana daɗirta ni, ko noon de woni no daɗirta. Kala denndidinɗo Allah e goɗɗum, on de wona daɗo ko kalki. Dhalika, e ko jangtaɗo, man yu'azzim, kala on maana mawninɗo, sha'airallahi, maale dewirɗe Allah, fa innaha, ayno ɗum ɗon, min taqwal qulubi, jeyaa maana koye kulol maana ɓerɗe, kala on maana mawninɗo nokku mo hana dewereeɗo Allah, on ɗon de maana ene tindina, kanko ɓerɗe makko nde ene huli Allah, ɓerɗe nde ene mawnini Allah. Non noon so ɓernde huli Allah tan, terɗe maana kulol Allah. Te ɓernde maana huli Allah, terɗe ɗe maana kulal waɗde maana ko Allah haɗi ko. So tawi neɗɗo maana huli Allah Maana goongɗine goonga. Juuɗe ɗe maana memata, naam, so wonaa ko Allah dagnini mo. Eyyo. Koyɗe ɗe maana njahata, naam, so wonaa maana ko Allah dagnini mo. Eyyo. Noppi ɗi maana keɗata, so wonaa ko Allah dagnini mo. Naam. Gite ɗe maana ndaarata, eyyo, so wonaa maana ko Allah dagnini mo. Tigi. Kono ngol kulol Allah noon ngol weeɓaani. Naam. Kulol Allah so timmi ko noon neɗɗo o maana wayata. Naam. Lakum ne woodani on, fiiha maana e ɗiɗo maana gelooɗi. Naam. Manaafi'u maana nafooje keewɗe. Naam. Oɗon mbaɗɗo maana e gelooɗi he, oɗon mbaɗa heen maana bagasuuji mon. Naam. Oɗon njara e kosomeeje he, eyyo, oɗon ñaama e tebbuuji he. Naam. Guri ɗi kay oɗon mbaɗa ɗum maana tilisaaje. Naam. Ila ajalin musamma fewde lajal maana, ila ajalin fewde lajal, musamman maana innangal. Naam. Summa mahilluha ɗo maana place maana ɗin gelooɗi neldaaɗi. Eyyo. Ilal baytil atiqi. Naam. Ko fewde maana e suudu maana ɓooyndu, woni maana masjidil haram. Naam. Li kulli ummatin kala maana hono dental. Naam. Ja'alna min mbaɗani ɗum man sakan maana dewirɗe ga Allah. Naam. Kala maana leñol e leƴƴi maana ɓinnunooɗi, min mbaɗani maana maale dewirɗe Allah. Naam. Liyadhkuru smallahi. Eyyo. Mbela haɓe jangto maana innde Allah. Ala ma razaqahum ko Allah arsikini ɓe. Naam. Min bahimatil an'ami. Naam. E mumanteeje maana nemorteeɗi. Eyyo. Fa ilahukum deweteeɗo mon onon fof ilahun wahidun ko deweteeɗo gooto. Naam. Falahu aslimu jebbileno ɗe on Allah. Naam. Wa bashiril mukhbitina, weltinir ɓen ma ɗowtiiɓe Allah. Naam. Weltinir ɓen ko naatneteeɓe aljanna. Naam. Alladhina ɓen idha dhukira Allah so tawi maana Allah jangtaama, wajilat maana ene hula qulubuhum maana ɓerɗe maɓɓe. Naam. Wassabirina e muñɓe. Eyyo. Ala ma asabahum kala ko waawi heɓde ɓe bannge maana jarabuyeeji, naam, aɓe muñiri heen Allah. Tigi. Wal muqimi salati, naam, e ɓeen maana ñiimnoyi maana julɗeele. Wa mimma razaqnahum ummoraade ko min ngarsigini ɓe. Naam. Yunfiquna ɓe cakko. Naam. Ɓeen noon de maana weltinirɓe galle aljanna. Eyyo. Wal budna maana gelooɗi. Naam. Ja'alnaha lakum min mbaɗini on maana gelooɗi ɗi. Min sha'airillahi. Naam. Jeyaa ko e maale maana dewirɗe Allah. Eyyo. Lakum no woode on fiha e gelooɗi he. Khayrun maana moƴƴere. Naam. Fadhkuru smallahi alayha. Eyyo. Jangtude maana gelooɗi he innde Allah. Sawaffa. Naam. So ngelooba dartorii maana koyɗe tati, heen koyngal gootal maana tonngaama. Naam. Ba dartorii maana koyɗe tati, eyyo, ene jogori maana boreede. Tigi. Hade mon boreede, jangtuɗen innde Allah, naam, mbiyee maana bismillahi. Naam. So tawi on mborii ngelooba, fa iza wajabat, so tawi bayanii, naam, junubuha maana e bannge mabba, e on saba kulu minha, ñaame e teewu he kala on njiɗɗon ñaamde. Naam. Wa at'imu, ñammine, alqani'a maana taƴiiɗo. Naam. Neɗɗo mo ngannduɗaa ko baasɗo kadi o waawaa ñaagaade, on woni biyeteeɗo taƴiiɗo, ñammine heen. Naam. Waasɓe ngona, ɓe ngona ñaagorooɓe. Naam. Wal mutarra kadi e ñaagorooɓe, maana dokke heen ɓeen. Naam. Allah wi kadhalika on ndaani sakharnaha lakum. Naam. Min eltani on maana ɗiɗo gelooɗi. Eyyo. La'allakum mbela joom. Naam. Tashkuruna oɗon manta neemaaji Allah. Naam. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Naam. Kadhalika sakhkharaha lakum litukabbirullaha ala ma hadakum. Naam. Wa bashiril muhsinina. Eyyo. Lan yanala Allah, yettotaako Allah. Luhumuha, tebbuuji gelooɗi ɗi. Naam. Wala dima'uha, wona ƴiiƴe meeje ɗe. Eyyo. Ko Allah wiyata on yo kirsu maana ɓallorɗon Allah. Gelooɗi maana mborotoɗon e julde taaske, naam, walla jawɗi maana ɗi kirsuɗon. Eyyo. E nder maana julde maana taaske, naam, oɗon ɓalloro Allah. Naam. Allah de maana sohlaani teewu, naam, sohlaani maana ƴiiƴam ɗam. Teewu yettotaako Allah. Naam. Ƴiiƴam ɗam yettotaako Allah. Eyyo. Walakin ko woni yanaluhu yetto Allah. Naam. At-taqwa minkum, kulol maana gongol e nder maana ɓerɗe mon. Naam. Anniyaaji mon moƴƴuɗi. Naam. Ɗum ɗon de woni ko yettoro Allah. Tigi. Wadde so tawi oɗon mboro walla oɗon kirsa, yo wone anniyaaji mon sabi Allah, ko sabi Allah ngollirton, eyyo, ko sabi Allah maana mbaɗirton. Naam. So wonaani e ɓernde ma sabi Allah, eyyo, ɗum kam a dañaani maana baraaji bannge Allah. Naam. Allah wi kadhalika on noon sakhkharaha lakum. Allah di maana eltini on maana ɗee ɗoo daabeeje. Naam. Litukabbirullaha, mbela haa mawninon Allah. Ala ma hadakum, ko Allah fewni on e bannge maana diine. Naam. Wa bashiril muhsinina. Naam. Weltinir maana ɓeen moƴƴinɓe golle, gootiɗini Allah. Naam. Weltinir ɓeen, eyyo, ko naatnete maana aljanna. Tigi. Sadaqallahu al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fatiha, salatul Fatiha.